weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jewol to teccana to awoynada to jiigui jeeri to jeeriyala tumbere to mareysa to loƴol to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sincana jakiri to agris ko an takkusan juula ha to galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to luxeyba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hono groupe parlementaire landa tawassul e yoga e député ji landaji lunda ɓe ñiŋino feewi kay e caɗele gonade e oɗo saaha joni ɓe ñiŋino feewi laamu leydi Mauritanie to leydi Sénégal teskama toɓoji kewɗi ndiyam jippima aljuma hanki o to Louga to Bakke ha to Touba kala ha joni to leydi Sénégal teskama tigui gam keɓogal kay ko fate garama galle Touba société Dakar Dem Digga ɓe kolliri tigui ɓe jaltini temedde nayyi capanɗe jeetati bis tawi ko baɗoji yagara hakkude Dakar faade toon to Touba to leydi Mali BVG woni bureau de vérificateur général ɓe moddi no feewi e Choukel Kokala Mayga caggal kayde ardina ko fate primature kanko Choukel Kokala Mayga noon ono dama yesso Cour suprême kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to dowlaji tentuɗe Amérique to leydi Palestine to leydi Liban to leydi Turquie ha to leydi Japon bisimilla mone ketki otondirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalwal e danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah rokkimo fattange mo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗon maldana e nder balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala e wonduɓe worɓe seydani ceerno Amadou Tidiane Diallo yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawna ɓe wonduɓe prostate haysino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona seke sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawna ɓen ustaraɓe goɗa ko yaw yitade koye men e yaw jippade e jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawna ɓen ƴewɓe kayitaji ɗabɓoɓe embauche ɓe arsigaji men kippi e wonduɓe korte weddaɓe dabruji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal bandiraɓe hewɓe kay jotodirɗen ɓe makko noddi tigui mbaɗi seedantagal koleri tigui wonde guila jiiti kay tawa kadi keeɓiri inde makko e numéro makko koye jande he e oɗo saaha joni kefti jaam ha no hannirta ni guila yanannoɓe borogal ha e wonduɗoɓe e prostate e wondunoɓe koyɗe musoje wonnoɓe e nder cuuɗi paralyse noɓe e oɗo saaha joni jetti Allah kolliri tigui jiitima koye mumen no feewi guila kay jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha mo tawe toon to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala
ene tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko de tawe to Nouakchott en tawi ɗo ɓiyi ko ene wiye ceerno Abdoulaye mbatta ɗum ko 46 numéro mum téléphone ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko labɗo reedu comme malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira jeenaya lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji men ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men seydi men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon e ɗemgal pulaar jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardagol ceerno Abdoulaye Sarr e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol ceerno Boussa Diallo eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu wendu Bosoye naɓe kala e wasa kodde naɓe kala eɗen pecca min sunare ko noon kadi eɗen pecca sunare nde e fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Khalid Abdoulaye Sy e gardugol sokhna Aminata Guissé eɗen pecca e mabɓe sunare caggal jaltugol aduna kayya bi caggal jaltugol aduna biyetenoɗo sokhna Mariam Sy noon ko subaka hanki o yalti aduna toon to wendu Bosoyaɓe ko kikiɗe hanki o noon o wira toon to saare gonga no wiyendi Bosoyaɓe eɗen duwono noon joom galle makko hono biteɗo Amadou Lamine Dioum ko joom galle makko ko noon kadi hono sokhna Aminata Guissé gardiɗo fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sarr ko isuma duttiɗo eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene siftini dendagal ummal islam kala ɓe Mauritanie Sénégal Mali Guinée
diine dendagal diaspora naɓe kala eɗen cifne ekran ko fati ziyara hono ceerno men khalifa men hono ceerno Yaya Ba mo Richard Toll ziyara kewɗo waɗede kala hitande tawi kadi ñalawma o hewani dirtinede hitande hikka nde kadi ñalawma o ko ñande 12 e ñande 13 lewru août ndu gonɗen ndu toon to Richard Toll noon kala kay jiɗɗo ko ɓurɗo labde yo jokkodiri e goomu tawi ko halfinaɓe ko fati jumbude ko fati oɗon ziyare ɗen ñaago tan dendagal ummal islam kala bawɗo dañde kala nde wawa tawtorede oɗon ziyara ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie caggal kayde waɗere hendu mawde no feewi kay caggal nde moɓɓino kay e wuuro wiyetego Zélégan noon ko wuuro tawetego e nder commune mo Bouhdida e nder muqatade Alega ɗum wanno tigui ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ndin ɗum wanno ko nder ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo ha kay sabinoma koɗanɗe kewɗe no feewi derguitima toon koye ndina mbaadi noon hono laamu leydi Mauritanie addi toon ballal faade ngal ballal noon ko faade 67 foyre woni foyer foyre ko woni famille aji tawi ko jayanoɓe e nder ndeɗon wempeƴere hendu wirtinode toon ɓe gaddi noon ballal ngal noon ko wondude ko ballal ngal noon e waɗi guura e waɗi hen kadi haalisaji wondude e matériel taw ko matériel logistique ɗum noon ɓe ndewni ɗum tigui koye junggo cotala biyetengal CSA woni tigui commissariat sécurité alimentaire ko kañumen tigui mbawi yettinde toon ballal ngal ardima cérémonie o fati peccirgol ngal ɗon ballal hono gouverneur mo Barakna biyeteɗo Mohamed Wula El Saleh wondude e délégué régional du commissariat de sécurité alimentaire biyeteɗo Baba Ahmed Wul Sidi Ahmed siftinde on noon waddere hendude noon wirtino toon ko ñande alkamisa ɓennuɗo o ɗum saabinoma noon ha yimɓe tato mbasino hen pittali mumen hewɓe kadi mbarmino hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie tawtornoma alkamisa ɓennuɗo o taw ouverture woni uddirgol premier forum tawi ko forum humanitaire mo fedde witende AES woni alliance des états du Sahel mo yuɓɓini forum o noon joɗino ko toon to Bamako lamorgo leydi Mali forum o joɗino ko ñande jeeɗiɗi ha ñandewma hande o jeenayi lewru août hitaande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyyi ɗowi noon délégation Mauritanie ɗo tawɗi délégation o ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate social de l'enfance et de la famille hono biteɗo Safia Mintou en Taha ko kañum tigui ardi oɗon délégation Mauritaniaɓe wawɓe tawtoriyede kay oɗon sommet toon to Bamako wonno mujibo forum o noon ko yidde kay ƴettude peeje tawi ko peeje kiñaɗaɗe kay falade ko falade kay falade e handade ko wiyete crise ko fate ko wiyete crise alimentaire woni heegue e nder sous région e nder Sahel o e nder discours makko noon kanko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate e social hono biteɗo Mintou Taha o holliri tigui wadde gueɗa hitande 1991 guila nden laamu leydi Mauritanie ɓami kay jaɓɓade hoɓɓe tawi ko ɓen wiyeteɓe réfugié ji woni doga moltu en malinaɓe kay dogɓene moltine guuri e nder leydi Mauritanie tawi koto camp réfugié biteɗo camp Mbera onon tawi to hoddere Sharqi e kala saaha kadi o holliri laamu leydi Mauritanie adda toon balle guila guura kay ha ko fate sanitaire e yidde kadi ƴene kadi ƴetta kadi en charge dendagal ɓen réfugié ji tawateɓe nder oɗon camp ha joni ko leydi Mauritanie keɗen groupe parlementaire Tawassul ɓe ñiŋi no fewi laamu ngu kay ɓe kolliri kay wonde e oɗo saaha ko échec mawɗo kay woni ko laamu ngu heeɓi e oɗo saaha joni ɓe kolliri caɗele Mauritanie naɓe guuri e oɗo saaha joni ene holliri tan wonde laamu ngu koko yeehi échec wonde kay laamu ngu hattanani gardigu leydi ndi hattanani tigui gardigu jogade leydi ndi tawi koye dow peewal ɓe kolliri kadi wonde oɗo saaha joni ɗum ko kane muusi no fewi ko fate ngakkede ndiyam e nder Nouakchott ha e yoga e guure tawatede nder leydi Mauritanie kala wondude tigui eɓe kolliri kadi ɗum ɓe kolliri kay ɗum ka cattuga tawateke nder leydi he ngakkede guura e ngakkede kadi ngabbugol cogguji woni tigui e jatirgol ɓaawo ko fate jangde ɗe ɗum ɗo kala ne hollira kay e ngabbugol cogguji ɗum ɗo kala ne hollira kay wonde ko échec mawɗo wonande laamu ngu e oɗo saaha joni
e oɗo saha joni noon ɓe guerima noon laamu ngu kayne battati hakkillaji anda kay oɗo saha joni ɓesgu leydi Mauritanie ene wuuri tigui e tampere mawde no fewi ɓe kolliri kadi yo laamu ngu andu wonde ɗiɗo crise aji pawdirɗi e nder leydi he ko fati kay coupiraji ndiyam ɗum ɗo wona hasard ala ko firwi kay ko résultat kay wawata ko résultat kay noɓe gardori leydi ndi wasdeɓe moƴƴindema gardugol leydi ndi ko ɗum saabi ɗum ɓe kolliri kadi leydi Mauritanie kala hebde ɗum gaz kewɗo no fewi tawi gaz o e oɗo saha joni fuɗɗima hutorede fuɗɗima yeyede caggal leydi kono noon teskama tigui hay diga ala ko ɗum ɓeydi kay walla haydara ala ko ɗum wayli e gurdam kay caɗele ɓesgu Mauritanie gurno e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma hanki o yimɓe aljuma hanki o yuɓɓinama toon to galle lamorgo woni to palais présidentiel to nactoɗa cérémonie on cérémonie noon ko gam weltinde sukaɓe kay heɓɓe examen ji tawi ko examen ji bannoɗi e nder leydi he guila e entrée en sixiéme ha e brevet e baccalauréat kala tawi kadi ko ɓiyana witeɓe les lauréats woni tigui élève aji ɓurɗe gardude kay ɓurɗe hewde toɓɓe woni les meilleurs élèves hemnoɓe ɗiɗo kawguel badɗi ɗiɗo kawguel hono konɗo kaw kon mbanno on kay e nder leydi Mauritanie hitande hikka nde ardi cérémonie on noon ardi cérémonie ko premiére dame woni joom suudu hoorejo leydi ndi hono biteɗo Mariam Mohamed Vadela ko kañum woni joom suudu hoorejo leydi ndi e nder hen noon e nder hen noon tawtorama kay e nder ɓen élevage kay tawe hen ɓen élevage tawi ko handicapé en tawe hen élevage handicapé en hono ministre hono kadi noon kadi ministre uji kewɗi mbawi tawtorede oɗon cérémonie wondude kadi e hewɓe halfinaɓe ko fate jangde mbawi tawtorede cérémonie wondude e parent ji ɗiɗon élevage tawi ko lauréat en premiére dame woni joom suudu hoorejo leydi ndi o holliri tigui weltare makko mawde no fewi o holliri kadi ko ɓuuri weldemo kala hitande hikka nde guila e wadɓe kawgu ngel ha e tigui ɓuurɓe gardude kay ene jeeya hen ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe rewɓe ɗum noon o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi oɗo cérémonie baɗɗo hitande hikka no taw kadi ko weltinde ɓen sukaɓe woni les meilleurs élèves heɓɓe guelɗo ɓiɗo konɗo kawgon kay o holliri wona hikka tan dartoto yidde makko kay ko kala hitande kala kay nde kawguel waɗa so gasi e to kawkon kon gasi e ɗum waɗe kay hitande kala e ɗum watta toon to palais présidentiel to ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen jeyana toon to lycée ba gorgol ne oɗo saaha kala noon ko tigui eɗo saaha kala ko cérémonie ji kewɗi guilay cérémonie ji diine ha ko fati e cérémonie ji sport ko ɗum woni ko tawte toon e oɗo saaha kala ma en ketto cimtola musidɗo men ceerno Babisy Babisy a salminama a juurama. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jam ñalle ma Hady Abouba hande ko aset ne hawre jeene lewru utitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi ko ɓuri mantinade kabruji men ɗo e cuuɗi men lycée ba gorgol en jahat to zawiya Cheikh Sidil Hadji Oumar Dey radiallahu taala anhu en gandi oɗo saaha wona koye heblanade leylatul khatmiya wal katmiya ma mbiyen jaam cheikhana Ahmad Tijani Abal Abbas Abal Fuyudat Mouhammad bun Salima Tijani gowɗo yuɓɓinede e kala hitande so tawi saaha o heedi tawi wonata koye gardugol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadoul Makiwde eɗen gandi ñalawma o ko ñande 12 lewru août hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi nde gonɗen nde ene hawra e 17 lewru safar tawi ɗum yuɓɓinte ko ɗo e cuuɗi men lycée ba gorgol to zawiya Cheikh Sidil Hadji Oumar Dey radiallahu taala anhu ha joni kabruji men ɗo e cuuɗi men lycée ba gorgol en kalat ko yoyti e coftal ɓalli eɗen gandi 72 heures conseiller national de haute nomination de l'agence hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi yuɓɓinama ɗo e département mo lycée ba tawi on 72 heures rendini ko commune aji nayyi tawateɗi ɗo e département mo Likseyba woni commune Likseyba commune Ɗalhaya Biccungal wondude e commune mo Ganki eɗen gandi waɗino ko yoyti e coftal ɓalli tawi wonno coftal ɓalli wonno ko maccaji ɗiɗi tawi maccaji ɗi wonata tawi wonno ko éliminatoire direct tawi wonno ouverture match o wonno ko hakkude Likseyba e Biccungal on match noon heɓani juude tawi saabi ɗum ko Biccungal fiyama tirama forfait tawi saabi ɗum ko won kuule ɗeɓe respectani woni e oɗon banggue ɗum saabi Likseyba wawi qualifiade deuxiéme match o wonno ko hakkude Ganki kam e Ɗalhaya noon ko Ganki wawi samtade ɓe loggi tati ɗum waɗi ko
ganki wawi taw hawroyde e ligue ko wiyete final woni jaabi hattirde troisiéme place wawi wonde hakkude biccungal kam e ɗalha ko biccungal kay wawi samtade ɗalha tawi ko faw petta woni tiro bi eɗen gandi ko yowti e final o noon wonno ko ñande 6 lewru août nde gonɗen nde hakkude ganki e ligue ko ligue kay wawi samtadeɓe 4-3 tawi ko faw petta woni tiro bi eɗen gandi ko ligue kadi ko ciftinen bandiraɓe wonno tawi ko championnat tawi ko U20 woni sukaɓe yaroɓe duuɓi 19 ha joni kabaruji men ko yowiti e coftal ɓalli e oɗo aset hande oɗo aset 9 lewru août hitande 2025 wonata tawi ko ouverture championnat vacances édition 2025 tawi ko gowɗo yuɓɓinede e kala hitande saaha pofte woni saaha vacances tawi yuɓɓinta heewi yuɓɓinde ngelɗo kawguel ko commission sportive tawi ko ɗo e cuuɗi men ligue gorgol ko hande noon wonata ouverture o noon jaggodirta ko hakkude FC Agnana e FC Jadid sanga waktuji 17 ɗi pawani hay hunde tawi ko ɗo e cuuɗi men ligue gorgol sibaɓe ligue gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma si babi golle ma jooɗi peewi kabaruji men demgal pula to ligseba ha joni damina kay ñande 15 lewru gonɗen ndu faade 17 en damina yuɓɓinede kay ko wiyete 72 heures woni balɗe tati tawi ko caravane de santé e nder balɗe tati noon docteur eɓe fodde 7 docteur walla faw ene mawa tawtorede toon ma tawe toon to ligseba gorgol guila e holkisaji kay ha e tigui e consultation ngaji tawi ko gratuit wondude e peccirgol médicament ji kala ma ɗum wawa yuɓɓinede toon to ligseba gorgol ɓe kewade kala hitande taw ko ɓesgu kañum yuɓɓinta ɗiɗon ñalli ko fati e caravane de la santé woni 72 heures hikka noon mbiɗen ko ñande 15 lewru gonɗen ndu ɗum fuddoto ha joni habaruji men demgal pular sen ummima toon to ligseba gorgol koto wuuro men Fondu paɗen Fondu noon goomu halfinaɓe ko fati e juɓɓingol mawludun nabiyo ɗaminiɗo kala kewɗe yuɓɓinede kala hitande toon to Fondu ɓe kabra noon dendagal ummal islam kala denda tengti noon e ɓen tawteɓe to leydi Mauritanie ɓe leydi Sénégal tawteɓe to funnague hirnague Bosoye hebbiyaɓe ha to yirlaɓe kala wonde kay ñalawma o hikka kadi naggama ko ñande 25 lewru août ndu gonɗen ndu ma en gartu e oɗon kabaru tawi koko ɓuɗɗo yaaje habaruji men demgal pular sen ummima toon to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal toɓoji kay dartinoma ko juuti e nder région de Louga jamma aljuma hanki o noon mbajjiri ndi wawi uddidde tigui vanuji tigui asmano aljuma hanki o toɓoji kewɗi ndiyam mbanjima e nder yoga e région de Louga kala no didonno mbawi hebde toɓoji tawi ko kewɗi ndiyam tuggamma kay to wiyete Kébémer ha Linguére rewi to Louga foof e oɗo saaha joni keeɓi tigui ƴiwonde hewde ndiyam no fewi ɗum noon ko jamma hanki o sanga minuit toɓo ngo noon tawi kay ko ɗum tawi kay ko hokkere nde fuɗɗima nadde no fewi ɗum saabinoma kay guila e remoɓe kay jaljalluɓe aynaɓe kananɓe kala taw puɗɗinoma salidde hewɓeɓe kay puɗɗinoma tigui ha tengti aynaɓe puɗɗino kay suggude dammiri mumen e dabeji mumen fayino kay toon to Fouta ha to Saloum kala saabu jogonoɗo kulol kay ko fate hokkere oɗo saaha joni noon ngoɗo tooɓo kay ne andina tigui wonde ko mbajjiri jogui tiiɗani ha joni habaruji men e on fannu keɗen jena toon to Touba hono biteɗo Mariama Dieye kañum woni jagogala ministre de la famille et de la solidarité o yaadi tigui e sete timmuɗo no fewi toon to Touba ɓe bismama toon noon aljuma hanki o toon to Touba to wuuro teddungo ngo to galle khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké e wondude ɓe joddima toon noon ɓe joddima toon noon ɓe joddima toon e khalifa o wondude e joguiɗo konngol makko woni porte parole makko hono biyeteɗo Serigne Bassirou Mbacké Abdou Kader addiɓe toon noon koɓe gaari toon noon koye mbadi kay keɓogal ko fate oɗo grand maggal de Touba tawi kadi ko édition woni kolol battowol 150 ɓiwol lawol woni 130e édition tawi ko grand maggal de Touba hitande hikka nde noon ɗum yuɓɓinte ko ñande 13 lewru août 2025 nde gonɗen ɗum kanko Maymouna Dieye noon arani tan juuɗe e ɓoole omo addi toon kay ballal ko fati e guura kay o addi toon fodde 3 tonnes maaro wondude enveloppe guerɗo
tawi ko fulbaji ñeeri tawi ko baddi haalis wondude e matériel logistique jondi no feewi ko fati kay e oɗo maggal Touba ko fati e ngal ɗon maggal Touba kanko Maymuna jeeyi noon o wawi yettade kay ɗiɗo galleji tawi ko galleji sernaɓe ko wayno galle biteɗo sokhna Belli Muntaga o yettima kadi to galle Serigne Fallou Mbacké Soyibou o yettima to galle Serigne Abdou Kadir Mbacké Falilou o tawteɗo to Ndindi kala noon to o yetti kay o yahani juuɗe ɓeele kay to ari kala omo joƴintona kay ballal guila ko fati e guura ha ko fati e haalisaji kala e matériel foof noon ko mbawa kay mbawa jaɓɓade hoɓɓe tawi ko aroɓe kay hitande hikka nde ngal ɗo grand maggal de Touba ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ha finaɓe ko fati e ɓeto weeye woni météo di Sénégal ɓe kolori tigui wonde leydi Sénégal ene tijji tigui épisode aji ɗiɗi tawi ko toɓoji épisode aji ɗi toɓoji noon ɗum noon ma waw yettade nder jokli leydi Sénégal kala épisode aji ɗi noon ko ñande 17 ha 16 ñande 6 nduɗo lewru ha 16 lewru uta dow gonɗen ɗo so tawi ko épisode gadano o ɗum fuddoto ko 6 woni ñalawma hanki o 6 uta ha 10 ha ñalawma janggo o tawi kadi ko ƴiwode tawi kadi ko ƴiwonde ɗe kadi tawi ƴiwode hanki nde ala hen tom ƴiwonde hanki tomɗi toon to Louga ha Touba kala tawi ala hen teska tigui ƴiwoje goɗɗe kay ma ene tijja tigui ko to Kolda ha to Sédhiou to Ziguinchor to Kaolack to Fatick to Kaffrine to Diourbel to Thiès ha to Dakar kala ma toɓoji ɗi kadi tine to funnague leydi ndi ko wayno to Kédougou Tambacounda ma yaha to Matam e to rewo leydi ndi kala ko wayno to Louga to Linguére ene tawi to Linguére ene wawi kadi ma toɓoji ɗi jettoto Podor e to Saint-Louis no wawi fodde kala so tawi ko épisode ɗiɗaɓo noon toɓoji ɗum fuddoto ko ñande 12 lewru août gonɗen ha ñande 16 mayru ko noon ko épisode kadi on épisode noon ko on tigui teska toɓoji ɗi ɓurata hewde ndiyam kadi ɗin toɓoji ɓurata wonde généralisé woni tigui ɓurata yajje e nder jokli leydi e kala ko toɓoji mawɗi no fewi tijja toon ɗina toɓoji noon ko ɗina toɓoji noon maɗi mbawa yettade kay to centre leydi ndi woni hakkude leydi ndi to funnague leydi ndi ha to worgo leydi ndi kala toɓoji ɗi noon toɓoji kewɗi ndiyam ne tijja to Kaffrine to Fatick to Kaolack to Diourbel to Thiès to Thiès e to Dakar kala to Kédougou ha to Tambacounda e to Kolda to Sédhiou ha to Ziguinchor kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gam yidde kay hoybitande ɓena yidɓe kay yaade tawtoriyede grand maggal Touba tawi ko kolol battowol 150 wala lawol ko ɗum tigui saabi hono société joguiɗo karuji tawi ko karuji ɓe innita Dakar Dem Dikka e kolori tigui wonde ɓe geltini bisuji kewɗi no fewi e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi ɗum e disposition wonande kay ɓena yidɓe yaade tawtoriyede ngal ɗon grand maggal de Touba Abdoulaye Dione kañum woni directeur technique Dakar Dem Dikka o holliri tigui kanko woni directeur technique kaba o holliri tigui wonde peeje kese kewɗe ƴettama kay beele ɓen hutortoɓe ɗin bisuji yahoɓe maggal Touba ene mbawa yaade kay condition ngaji moƴƴi no fewi ɓe jaaha e dow jaam ɓe garta e dow jaam tawi ɓe keɓani panuji ɓe keɓani kala kene wiye accident ji ko ɗum woni yidde mabɓe fandare mabɓe so tawi ko Daouda Diawara on ko coordinateur transport on holliri wonde kay nokkuji 4 cuɓama ɗin nokkuji 4 cuɓama noon ko garage uji ɗi ɓe cuuɓi kay wonande Dakar Dem Dikka kaaru jummade Dakar faade toon to Touba ɗina nokkuji 4 noon ɓe tuuɓi hen nokku goto koto Colobane tawete nokku ɗiɗaɓo ne tawe to arena national nokku tataɓo ene tawe to Yoff e nokku nayaɓo noon tawete koto nokku biteɗo Ngalandou Diouf ene tawe toon to Rufisque ɗiɗo nokkuji 4 noon ma bisuji Dakar Dem Dikka tawe toon o holliri noon hitande hikka nde ko 160 bis kay woni ko Dakar Dem Dikka yaltini taw ko bisuji mum waɗoje kay ya gara hakkude Dakar faade toon to Touba hen toon to Touba ɓe kolliri noon e nder ɓe kolliri noon ko ni tigui ɓe pecciri bisuji ɗi wonande ngal ɗo grand maggal Touba so tawi ko hen 150 bis ɗin ko ñande altine tan mbaɗata ya gara 150 bis ko ñande mbiɗen 150 bis gattoɗi ɗi ko ñande alerte ɗi jahata so tawi ko 150 bis ɗin ko ñande altine so tawi noon ko ñande
talata nde ma temedere capanɗe jeegom bisa mba ummade Dakar kay faade toon to Touba départ majji noon ko 6h du matin fayi 14h tuggiɓe hen ɗi hen jata ko 6h ɗi hen ma jaa ha 14h kadi o holliri wonde biyeji ɗi ɓeydaka biyeji ɗi ko 4000 woni ujun ko 4000 tan ko ɗum woni tigui ko biyeji ɗi keddi hay mbuɗo ala ko ɓeydi hen wonande kay ɓen yahoɓe transport yahoɓe tigui Touba ene teska noon e kala saaha so grand maggal Touba so yettima traɗoɓe transport joom bisuji joom autoji ne kewi gabbinde cogguji ha wona double saaha ha wona triple ko ɗum noon tigui Grand Dakar Dem Dikka ko ɗum tigui yiiɗi falade kay ko fate gabbingol e ɓeydugol cogguji ɗiɗon bisuji ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni kiɗen jamma hanki sanga 21h woni 9h jamma ko bildi ɗum woni toiture ko stade municipal mo Mbacké kañum tigui yaadi hendu caggal nde ƴiwonde hewde hendu tawi ko yadude ƴiwonde hewde ndiyam yadude hendu kay wirtino ɗon ya wirtino ɗon ɗum tigui hollanama tigui woni toiture woni bildi stade mabɓe kay wawi yadude e hendu ƴiwonde nde noon bonni toon ko heewi bonni ƴiwonde noon teskama tigui e nde waɗi tigui gañiɓe hen seeɗa ƴiwonde nde kadi bonni tillisaji wona to Mbacké tan nde haaɗi saabu ɗo jeehi ha toon to Touba teskama to Touba to tillisaji kewɗi kay afanode sara juma mawka to juma mawka ga Touba ga tawi ko tillisaji ko fate keɓugal grand maggal ɗin tillisaji kewɗi kay oɗo saaha joni ɗakkitima jaadi tigui e hendu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon to Koungheul noon ko to Koungheul ko fedde wuyɓe tawi ko ɓe hinde cambrioleruji kamen tigui jilli Koungheul noon tawi tigui nder fande Kafrine ɗum waɗi ko ñande jamma alkamise ne wiyata aljuma hanki o ɓe jani toon noon koye boutique-aji 4 ɗin boutique-aji 4 noon hen boutique goto ko quincaillerie woni tigui jeeyowo matériel de construction ɓe jaadi toon noon e marchandise uji kewɗi wondude e haalisaji jonɗi ɗiɓe tawno e nder ɗiɗon boutique-aji kamɓe wuyɓe noon teskama ɓe jilli boutique-aji ɗi ko sanga 3h jamma to leegal bitegal escale e saaha noon tawi kadi ɓe mbaɗi gukka koye saaha ƴiwonde mawde no fewi tawi ko ƴiwonde yadude diƴƴaɗi wondugo toɓo hewgo ndiyam no fewi koye nde sanga ɓe mbawi tigui suɓade gam wadde kaɗon guyka e nder ɗiɗo magasin aji 4 caggal ɗum noon gendarmerie diwan o wawi tigui notitade hen waɗi constat mum udditi kadi hen losgoji mum beele kay ɓeɗo wuyɓe ene mbawa wiyede teeɓa ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha to nokku biteɗo Diourouba ko accident musɗo waɗi toon aseɗa hande sanga 9h30 e dow lawol bitego route nationale numéro 1 ko otoji tati noon kañumen tigui mbuɓodiri toon waɗi yimɓe nayi wasɓe hen pittali men e barmuɓe sappo e jeenayi neɗɗo woɓɓe mbarmi hen e nder sappo e jeenayi barmuɓe en tawe hen tampuɓe no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to Richard Toll noon oɗo saaha joni to yonti hakkillaji foof ene keeda toon to Richard Toll guila e Mauritanie naɓe ha e Sénégal naɓe kala hakkillaji ene keeda e Richard Toll tawi kadi ko ziyara annuel batte toon kala hitande tawi ko ziyara mo ceerno Yaya Ba mo Richard Toll ziyara o noon hitande hikka nde waɗata ko ñande 12 e ñande 13 lewru août du gonɗen ɗum ɓen tawi ko ceerno Yaya Ba ene bismi dendagal ummal islam kala ko noon kadi goomu halfinaɓe ko fate juɓuɗo ziyara o ene bismi dendagal ummal islam ɓe Mauritanie ɓe Sénégal ɓe Mali ɓe Gambie e dendagal diaspora kala ene bisma e oɗon ziyara tawi ko ñalli ɗiɗi ñalli alli yankagal ma gartu hen ko ɓuuri ɗo yaaje ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima toon to Richard Toll paɗen ko to leydi Mali noon Bamako kañum woni lamorgo leydi Mali ɓe bismima batu tawi kadi ko nguɗo tawi ko nguna batu ko batu jagorɗe halfinaɓe ko fati action humanitaire catala bitegal alliance des états du Sahel kañum enen juɓɓini ngun batu ɗum ko aljuma hanki o jeetati lewru août ñalawma aljuma hanki o kadi hono général Azimi Goïta hoorejo leydi hoore transition leydi hoorede laamu sabbodo leydi Mali o bismima dendagal ɓen ministre uji arnoɓe kay tawtorede e nguɗon batu o bismimaɓe kay toon to galle lamorgo to Kuluba o wawi joddade mabɓe e yewtide mabɓe kadi sebbitindeɓe e hollide weltare makko mawde no fewi e nguɗon batu ine tawtora audience o noon jagorgal leydi Togo kalfinaɗo ko fate action
action sociale tawtonoɗo batu ngu wondude jagorgal leydi Mauritanie enen ɗo makko jagorgal leydi Mauritanie ka final ko fate solidarité action sociale wondude jagorgal leydi Tchad ɓeɗo kala hay sinno kay ɗeɗo leyɗele tati limtidende jeeya kay e tigui alliance des Sahel mbawi tawtorede e nguɗon batu saabu kay wonno fandare batu ngu ko yidde haɓade kay yoro e yidde haɓade kay falade ko fate tigui heegue e nder Sahel ha joni ko leydi Mali keddoɗen Cukel Kokola Mayga ko gonnoɗo hoore jaggoɗe laamu saboto leydi Mali ko noddaɗo yesso cour suprême o ko tuma noon ko mbuñaari e burdingol ngaluji leydi ndi tawi koydi ko rapport BVG woni bureau de vérificateur général kañuma moddinimo BVG noon hewɓe tigui ene jogui e mabɓe kay hoolare mawde no fewi kanko Cukel Kokola Mayga e hoore makko e saaha nde woni e laamu ngu o serani tigui e mantude e hollude tigui wonde BVG golle mum foof ne laaɓi ceer ala mukuña ala haydara BVG noon woni bureau de vérificateur général ina holliri tigui wonde kay trou ene holliri tigui wonde nokkande mawde no fewi kay e tawama to catala bitegal AGFAO woni l'agence de gestion des fonds d'accès universel tawi kadi ko kanko halfinno ɗum tawi kadi ko titre exercice 2020 2021 22 et 2023 toon BVG holliri tigui e nder e tolli to ngakkande kay tawama toon tawi ko ngakkere mawde no fewi ene qime ha milliard uji nogas tawi ko France CFA ko ɗum woni tawa ene manki toon tawi kadi ɓe kolliri tigui wonde tawe hen ñamaleji ɗi ndewani lawol ene tawe hen kadi ko wiyete abonnement ji téléphonique ɗi gonɗani ɗi waɗaka justifié wondude dépense uji ɗi ngala hoore ɗi ngala laaci e goɗɗum ko ɗum tigui woni ɗiɗo milliard uji nogas ɗiɓe tawi toon tawi ko nde ɗon ngakkere ɓe koli noon so tawi koto primature woni kay saaha mo wonno premier ministre nde ɓe tawi toon noon ngakkere kene qime tigui nden ngappere tawi koye exercice makko 2021 2022 2023 ɗum noon ha yetti kay ha yetti 30 novembre 2024 ɓe tawi toon noon ko fodde 2 milliards ene manki toon ene woni irrégularité 20 mille ɓe tawi toon kene qime ha 2 milliards tigui tawi koko ngakki toon woni ko wiyete irrégularité hen 1,7 milliard noon hay justification goto tawaka e muɗum ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Abdoulaye Mayga kañum woni hoore jagode laamu sabboɗo leydi Mali gonnoɗo e jillu mum o arti aljuma hanki o 7 lewru août e nder Bamako lamorgo gendi makko caggal kay jillu makko ngu wanno to caggal kay jillu paydingu ngu wanno caggal leydi o yettima ha to nokku biteɗo Osaka ene tawe to leydi Japon nawnomo to noon ko lomtoyade général Azimi Goïta hoore transition leydi ni tawi tigui o yaada toon koko fate exposition universelle 2025 caggal ɗum noon o yeehi to nokku wuuro witego Awaza noon tawe tigui to leydi witendi Turkmenistan noon toon nawnomo toon ko tawtoriyede e batu tawi ko fedde gotago windere nde loni tawi kadi ko batu ngu bismino ko ɗen leyɗe tawi ko leyɗe ɓe jimani e maayo gueje mbawi tawtorede e kanko Cukel kanko noon hono hoore jagoɗe leydi ni hono Abdoulaye Mayga o wawi tigui représentude toon leydi Mali o représenti toon kadi catala bitegal alliance des états du Sahel o darima toon hujjaji mabɓe kay hano hannirtani o joddima toon kadi e hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Turkmenistan biyeteɗo Serdar Berdi Mouhamadoun ɓe mbawi yewtidde ko fewi no fewi ko fati kay e yidde ñastade jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi hakkude leydi Turkménistan hakkude e muɗum e leydi Mali e nder voyage he kadi o jelli e nder voyage he noon hollirama tigui o ƴelliti toon no fewi leydi Mali o ƴelliti toon kadi no fewi hono ngallo cotal ndeɗo fedde witede alliance des états du Sahel ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. غادي سلام بطل ما شاء الله والله سنوها en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o
fuɗɗo ko leydi Côte d'Ivoire to de ñande alkamisare toon to Côte d'Ivoire ɓe mbawi mawnude kadi wona duuɓi maɓɓe capanɗe jeegom e joyi koɓe keeɓi koye maɓɓe ɗum noon ɓe mbawi wadde toon ko wiyete ko défilé taw kadi ko civil en kañum e kuniyankoɓe ɗum noon toon to Boaké e ngol lawol ko toon ɓe mbaɗi ɗum e wuuro taw kadi ko ɗimmo wonande kadi freede taw kadi ko ñalawma o e ɓen kadi taw kadi ko teddinaɓe ñalawma o ene jeeya e ɓen taw ko gadduɗo ko leydi hono Gabon Brice Globert Oligui Nguema en tawtora ɗum wonde e gardiɗo hono jakorde leydi taw kadi ko Guinée Baouri ene tawtora ɗum ene waɗi noon ñalawma o waɗi geɗe kewɗe ko teskini hen toon to Côte d'Ivoire hannde ene waɗi e yontere taw kadi ko mayde caggal kay te gardiɗo taw kadi ko leydi ndi Alassane Dramane wona wotorade kankol bayyini wonde ene jeeya e wawde kadi ko ƴamde kadi ardotode kadi leydi ndi e nder wuteji ɓe baroyoji nder octobre ɗum ene wayno oɗo saaha ene wayno ko o biyeteɗo Ahou Don Mello e kanko de o yeehi kanko kadi yillade e wonɗi nokkuji kanko kadi ko ancien cadre de PPCI o fottira noon jan aljumare jettati lewru ndu goɗɗen toto Abidjan tawata ko leader uji politique kewɗi no fewi ene jeeya e ɓeɗon Simon taw ko évité taw ko on men ɗo wonde cudduɗo Laurent Gbagbo ngam wawde koto yewtidde wona e ɗen gueɗe toon to Tchad ñande aljumare jettati lewru août woni juho ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi woni kadi ko ñalawma tata ɓeji to ko procès oɗo tawata ko gueɗe tawata ko mandat KO kadi ko toon N'Djamena ko ancien taw ko men addata kono jakoɗe ɗum noon ko wawde kadi wonde ɗen gueɗe to Allah ni takkede wonde ɗen gueɗe hani kadi ko ɓurɓe ɓallade on siksa kono masara kadi ko takkanoɗo wonɗe ɗen gueɗe kadi ha wawi kadi taw kadi ko wawde bayyinde wonɗen e gueɗe ɗum noon kadi ɓe mbi ko fati ko leñamagu ɗum noon kadi ha wawi kadi addude e wone ɗen caɗele e leydi ndi e wone ɗen kadi taw ko demte taw ko waɗoɓe ko gueɗe ɗe pewani ha addi ni taw kadi ko waɗi kadi pirguiti no fewi to batte kadi tawat ko rendo mabɓe oɗo taw ko mandat KO ɗum ɗo wawi kono kañumen kadi ko hettede e wawde kadi nananede ɗum noon waɗini o taƴanede duuɓi nogas e joyyi e nder dumbirdi e wonande kadi e capanɗe jeegom e yimɓe joyo wonanɓe kadi tawata ko ɓe yadanno ko ɓen tigui dañi ɗen caɗele toon to RDC Congo ene waɗi toon nene ko gardiɗo hono leydi ndi wono Félix Tshisekedi kanko dey o wawi kadi wadde kadi waylo e nder gouvernement o ñande aljumare jettata lewru hono juko ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi gouvernement o e oɗo saaha taw kadi ko gardiɗo hono jagoɗe ko jeunide taw kadi ko Soumen Va ko kanko dey wawi kadi wonde kadi taw kadi ko gardiɗo hono jagoɗe wonde kadi e lulodiɓe ɗiɗo woni Adolphe Muzito kadi ko ɗum noon kadi ko hunde équipe o ko équipe kesso amoɗo ma wo capanɗe joyi e tatto tawla ko tergal hay kadi ene wayno kadi rewɓe kadi ene goni e nder oɗon équipe mo faɓe foof ene wayno taraɓe ɗiɗi kamɓene ene gone tawata ko oɗo gouvernement tafaɗo kesso Poul Ghali Abouba ko ɗum nde temmuɗen e dogre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji mo sara dow ko yo jaam jogomi jogoma. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anudde kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Modane ko on takkusan juula ha to galle makko Samassa ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to tigi daril barke ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓeɗi koto dow laaci tettude Amérique puɗɗoɗen Donald Trump horejo dow laaci Amérique o holliri tigui wonde kanko e nando makko hono Vladimir Poutine horejo leydi Russie ɓe dokkodiri tigui aadi e maɓe joddo ñande 15 lewru août goɗen ndu toon to wuuro e witengo Alaska babba joddo to Alaska tawi noon koye mbadi yidde kay ƴettude peeje kay no jaam duumiɗo artiri hakkude leydi Russie hakkude muɗum e leydi Ukraine
Ukraine e nder peeje ƴettaɗe noon peeje Donald Trump ƴetti ɗen tawe hen feere kay yoga e leyɗele yoga kay e gure tawi ko leydi jeeyaɗe leydi Ukraine itte tigui mbatte hen dokkitete tigui leydi Russie Volodymyr Zelensky noon kañum woni hoorejo leydi Ukraine kañum o holliri ndeɗo feere ko feere fuyde no feewi o holliri kanko de o yaadani ndeɗon feere kadi o jogorani jabde ndeɗo feere fuyde ene ɓennine e nder leydi makko jaɓata kay hunde leydi makko ne taaƴe ene watte e nder leydi Russie koto leydi Palestine paaɗen toon to Gaza hono défense civile de Gaza ɓe kolliri tigui aseta hande o jeenayi lewru août ɓe mbarnama 17 neɗɗo tawi fof ko jambureɓe nder Gaza o holliri noon ɓen waraɓe kay ko sagataɓe wonnoɓe kay arnoɓe ƴewde aide humanitaire woni ballal tigui ko fati e guura ko ɗon tigui mbasi pittali mumen tawi koye bombardement fiyande de leydi koninkoɓe leydi Russie walla leydi Israël mbaɗi e mabɓe koto leydi Liban paaɗen to le sud woni to worgo leydi Liban e nder nokku goto tawi kadi ko nokku to moftete munition tawi on nokku ko Hezbollah jeeni ɗum gonnoɗo kay e wonde opération déminé waɗede déminé woni ittude bomboje tufanoɗe hen ko on nokku tigui fetti fettande mawde no feewi e nder fettande hen noon sollateɗe joyo tigui libaneɓe mbasi hen pittali mumen ɗum ko ñalawma hande o waɗi koto leydi Turquie paaɗen lewru juillet laamu leydi alfina ɓeto weeyo leydi Turquie ɓe kolliri tigui wonde lewru juillet ndu ko lewru ɓurdu hewde kay nguleki no feewi ɓe kolliri kay nguleki leydi Turquie heeɓi e nder nduɗo lewru juillet maydu kay ɗiɗo duuɓi 50 cakkitiɗi ɓe keɓani nguleki wakini sattude koto leydi Japon paaɗen aljuma hanki Japon heeɓi ƴiwonde tawi ko hewde ndiyam no feewi yadude e yo leyru ɗum noon koto banggue worgo ɓajo hirnangue leydi ndi département mo mbiyata département mo ka goskima heeɓi tigui e nder 24 heures woni tigui e nder ñalawma goto ɓe keeɓi fodde temedde 5 millémétre toɓoji tugui ko 5 heures du matin ha yetti 20 heures woni 8 heures jamma ɓe toɓama fodde 500 fodde temedde 5 millémétre musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil mon haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba so tawi ko ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj to tawi noon koto Lixeɓa gorgol ko si Babisi correspondant men permanent toon to Lixeɓa ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on